ko demgal Allah rokkunomi gandal pulaar mofti gandal Allah rokkunomi demgal rote wati demgal neɗɗo darobi no wattami bagal mami soɗo amin wiye holko mbaɗmi Allah e yurmede mum yo won mon kisal Allah e yurmede mum yo won mon mi salmini on mi jowti on mi hinnike on to fo mon min mbiyetemi ko Awusi en mbaddino ñanden windande ko fati e inde ha mbaɗan ɗen ɗum dosgal holno inde andirte hande eɗen naata e ko wiyete Pecce Innde ko Pecce Innde inde noon e nder bangi cilluka ene jogii lowre yaaji nde gila no inde andirte no inde tafirte no inde serdirte ha naaren hande e ko wiyete ha joni gonɗen koye nder cilluka tawi kadi yewti koko wiyete inde ko hande noon naaten koko wiyete Pecce Innde inde ina pecco e pecce tati certuɗi so tawi joni en mbiyi kullel boolel mbabba hammadi gelaajo ɓernde huɗo ɗeɗo inde fof no ɗe jeedori noon en gandi wonkoɗe inde certuɗe gonɗo ɗe jiida ɗum ɗo so en mbi kullel en mbi boolel eɗen gandi ko inde neɗɗo so en mbi kullel ko hullere yo hoore e nder ladde ko wayno mbabba ko wayno girja ko wayno rawandu ko wayno ullum so en mbi mbabba so en mbi kadi ne hammadi en gandi ɗum ɗo ko inde neɗɗo so en mbi joni gelaajo en mbi ɓernde en mbi huɗo ɗum ɗo fof ko inde joni noon peccen inde ɗe mbiɗen inde ene fecco e pecce tati ɗe fecceran nde so en mbi joni inde mbaɗen inde neɗɗo inde aade woni neɗɗo inde neɗɗo koko kulle koko aade notorto en mbi inde neɗɗo koko aade notorto kala ko inde neɗɗo noddaɗo ko notorto ko ko ɗum wiyete inde neɗɗo yiro joni so en mbi joni onon mbiɗen boolel nde ɗo inde boolel nde ko inde neɗɗo ja ko yettode kono ko inde kadi koye neɗɗo askitinte gelaajo ɗeɗo inde fof no ɗe ndeɗori noon en paami e toɗɗi ko hafeere neɗɗo ko way noon sen mbi hammadi koko inde nawtorto ɗum sen mbi boolel sen mbi penda sen mbi yaro sen mbi ousmane so en mbi gelaajo hamboɗejo so en mbi hamidun so en mbi modibo so en mbi ko wayno Barack Obama so en mbi ko wayno Michael Jackson so en mbi ko wayno George Foreman ɗeɗo inde fof no ɗe ndiɗorno inde ɓaleɓe ɗum ɗo fof kala ko neɗɗo notorto ko aade ina nodde notoro ɗum wiyete inde neɗɗo rewa hen koko wiyete inde kullel inde ɗeɗo pecce tati inde kullel inde kullel ko kala hullere konde wawi wonde fof konde notorto ko ko ɗum woni inde mayre mbiyen joni ko wayno so en mbi joni kullel ko kullel mbiyen walla mbiyana mbabba ullundu gertogal fowru foondu e ko nandi hen dendagal ɗeɗo inde kala ko kullel notorto woni ndiwri
woni ko ene yaara koyɗe nayi, woni ko ene laada, woni ko ene diwa. Denndaangal ɗeɗo inde mbiyete ko inde kullel. Wadde kadi en jogii inde wonde kadi nde feccere tatiɓire nde mbiyeten ko inde huunde. Inde feccere tatiɓire nde wiyete ko inde huunde. Huunde, holko woni huunde? Kala ko wonaa neɗɗo, kala ko wonaa mbabba, kala ko wonaa kullel, kala ko wonaa neɗɗo, kala ko so noddaama tawi tan wonaa ko waɗi ɓanndu waɗi ƴiiƴam ene nodda ene nootira wiyete ko huunde. E nder huundeeji noon heesi en mbii jooni en mbii huɗo. Huɗo koko jawdi ñaamata ko, ɗum wiyete huɗo. Huɗo koko jawdi ñaamata ko. So en mbii haayre, haayre. So en mbii kadi ko wiyete ɓernde, ɓernde. En mbii koyngal, ay ɗum ɗo ko ɗum terɗe neɗɗo. Kono so seertii tan, so wonti so seŋtiima e neɗɗo tagoodi ndi haa gasi tan, hankadi wontata ko huunde. En mbii haayre, en mbii ñaayre, ñaayre. Denndaangal ɗeɗo geɗe ko wayno huɗo, haayre, ɓernde, koyngal, ñaayre, yitere, kala ko wonaa neɗɗo. Ko wiyete huunde koko wonaa neɗɗo, wonaa kullel. Denndaangal ɗeɗon geɗe fof wiyete ko huunde. Nden noon wadde en nganndi ɗeɗo pecce tati hono feccorto ko ɗum ɗo woni ko wiyete pecce innde ko. Innde kadi fecciima e pecce tati. Ene ruttitoo kadi ne feccitoo e pecce ɗiɗi goɗɗe kadi ne ɓurɗe laaɓtude. En mbaɗii inde pecce innde, inde ine feccoo e pecce tati. Duttirɗen kadi inde ɗe kadi ɗe peccitoo pecce ɗiɗi kadi ne tawa kadi ko kertiiɗe. Yeru jooni so en mbii en kaaliino en mbiino inde ɗe kala inde ene peccoo e nder pecce ɗiɗi. Caggal ɗum ene peccoo e nder pecce tati. En mbiino inde walla ko wiyete inde ko ene feccoo e pecce ɗiɗi. E nder peccugol en pecce inde nde en kaaliino en dokkiino heen yeruuji kadi inde ɗe kadi e nder ɗeɗo inde ɗe kaaloɗen dow mum ɗe, inde ɗe kala ma en taw eɗe peccitoo nder majje pecce ɗiɗi. Inde ko wiyete inde laaɓnde e inde heerinde e inde rendaande. Naane jooni en mbiino kullel, naane nde kaalɗen nde en mbiino kullel. En mbiino kadi ne gertogal, mbaɗen heen kadi naane en mbiino boolel. Ɓeyden heen jooni kadi ne ko mbiyeten dingiral, wuro, hokkoloru, fuuta, Adamawa, Jelgooji, Pita, Weendu, Ullundu, ɗeɗo inde fof no ɗe ndiidoronoo jooni so tawi en mbii kullel, en nganndi kullel holko woni, holi nden tagoore. Kono en nganndaa hol kullel kaalateende. Kono so en mbii gertogal tan, kala nde mbiiɗen gertogal, en nganndi gertogal ko ndiwri neheteendi ndi weeyataa dow, kono noon ko ɗi neheteendi e ɗi ñaamee e nder galle. Ɗum ɗon ko ɗum wiyetee gertogal. So en mbii boolel, en nganndi boolel ne ko inde neɗɗo debbo wiyetee boolel. Wadde so en mbii kadi ne inde dingiral, en nganndi dingiral holko woni, ko nokku ɗo yimɓe ndentata ene pija walla ene mbaɗa ɗoon geɗe mumen. So en mbii wuro, ko nokku ɗo yimɓe ndentata ene koɗa ene mbaɗi galleeji mumen, ene mbaɗi cuuɗi. So en mbii hokkoloru, ko nokku ɗo yimɓe kadi koɗi, ko ɗum wuro. So en mbii fuuta, en nganndi ko ɗum wertaango
diwan e nder leyɗele kewɗe. So en mbi adamawa, so en mbi jelgoji, so en mbi pita, en mbi kadine weendu, ullundu, ɓeyden hen ko wiyete fuuta jalon. Fuuta jalon. Fuuta jalon. Joni so en mbi kullel, en ganda hol ngel kullel. Wadde inde nde ɗo wadde nde wiyete ko inde rendande. Tawdi en ganda hol mo jeyndi. Ko nde inde rendande. So en mbi gertogal, eɗen gandi e nder ndiwri won kullel tan gonwel e nder wuro ngir wona ullundu, wona mbabba, wona puccu wiyete gertogal. Wadde ko ɗum inde laaɓnde woni heerorinde ɗum ko kañum jeyi, goɗɗum wiyetake noon so wona kañum tan. So en mbi kadine dingiral. Dingiral ko inde wadde dingiral. So en mbi dingiral tan en ndeji dingiral ko inde rendande wonata. Holko waɗa ɗum wonde inde rendande ko en ganda holi ngal dingiral. Mbere ko dingiral lawɓe, walla ko dingiral baalɓe, walla ko dingiral laaɗe diwoje Dakaru, walla ko dingiral jofirde laaɗe. En ganda ni dingiral ngal ko ngal woni wadde nde ɗo inde nde wiyete ko inde rendande. Wuro kadi so en mbi wuro, holi won wuro, en ganda holi won wuro haalatengo haala muɗum. Wadde noon wuro so en dariri ɗum ni tan wontata ko inde rendande. Holmo jeyi wuro ngo en ganda. So en mbi hokkoloru, en nani inde nde walla hoggoloru. Hokkoloru walla hoggoloru ko wuro wiyete noon to Burkina Faso e wertango jelgoji. Ɗum noon wadde ngoɗon wuro wiyete hokkoloru, wadde ko ɗum inde laaɓnde hertinde ko kañum tan heerori ɗum noddirte noon so wona tawa dañi tokorare wande ngol. So en mbi Fuuta, Fuuta ko inde rendande. Holko on Fuuta? Mbete ko Fuuta jalon, walla ko Fuuta masina, walla ko Fuuta kindi, walla ko Fuuta masina, walla ko Fuuta toro. Wadde nde ɗo inde Fuuta tan ɓolo ko inde rendande. Hay goto anda holi Fuuta be. Sa yi Fuuta na deƴƴi en ganda holmo jeyi. Kono sa wi adamawa, adamawa ko diwan walla mbiyen nokku kadi wertamo to leydi Cameroun. So en mbi adamawa, so en mbi adamawa, en gandi adamawa ko diwan walla mbiyen wertango leydi e nder leydi Cameroun, hakkunde muɗum e Nigeria, walla heeɗo banggue mum tan kañum ko nokku kertoriɗo ɗum noddirte noon. So en mbi jelgoji kadi ne ko wertango no mbiyirata Fuuta ni, ɗum ɗone kadi ne ko inde Mataw hankadi ni heerorinde hoore muɗum. Ngati jelgoji ko wertango tan wiyetengo jelgoji. No adamawa ni ɗum ɗo wadde ko inde laaɓnde hertorinde on nokku biyeteɗo noon. Pita ko wuro wiyete noon e nder leydi Guinée. Sa wi Pita, a wi Labe, a wi Boowe, ɗiɗo nokkuji ko nokkuji ɗi ganda innirteɗi diwan gonɗo walla gure gonɗe e nder leydi Guinée. Wadde ɗiɗo nokkuji ko inde hertinde walla woni inde laaɓnde nde. Ene waɗi kadi so en mbi joni weendu, weendu en ganda holi ndun weendu. Ɗum ɗon ndun weendu noon so tawi askitinani ndu e nokku walla e wuro walla e inde tan wontata ko inde rendande. Wadde ko ɗum wona ɗum inde rendande. So en mbi kadi ne ullundu, ko gonga eddaji ulluɗi ene keewi, kono noon ullundu sa wi ullundu tan ene anda e nder kulle kam ko inde tan hertorinde kullel biyetengel ullundu ngel. Heddo noon ngel jogo eddaji majji, sifaji mayri. Ɗum ne kadi ne ko ɗum ɗo goɗɗum. So en mbi kadi ne Fuuta jalon, so en mbi Fuuta jalon, en gandi Fuuta jalon o, en mbi tan Fuuta ɓole ko inde rendande. Wadde joni so en mbi Fuuta jalon tan en gandi ko Fuuta mo gandanɗa hoore maɗa woni ko Guinée innirte noon. Wona Fuuta toro nototo, wona Fuuta masina nototo, wona Fuuta kindi nototo. Wadde ko Fuuta jalon tan nototo. Nden noon wadde ndeɗo inde. So en ɓeydi hen joni en mbi Fowndu, ayi Fowndu mbete ko inde rendande walla ko inde heeride. Ɗum ɗo joni Fuuta ɗo wona ko inde rendande. Ngati nder Fowndu ene waɗi Fowndu Mariama, ene waɗi Mariama, ene waɗi Ugaru, ene waɗi Mbonno. Ɗiɗo pooli fof eddaji pooli. So en mbi Fowndu Mariama tan en gandi e nder pooli biyeteɗi ndi walla Fowndu Touba, hono pooli neewe diwan fof walla nokku fof ene jogii inde mum nde innirta e sifaji eddaji pooli. Ɗum waɗi pooli ene waɗi eddaji ha heewi, ene waɗi noneji ɗi jiida. Ndeke noon so en mbi Mariama
eɗen nganndi fuundu Mariama ko fuundu tan ndu neɗɗo heewi innireede ko ndun neɗɗo debbo biyeteeɗo Mariama o indinaa wiyetee Poolel Mariama. So en wii uugaaru ko fuundu wordu mawndu, ndu wonaa noon wordu e ndeer fuundu Mariama. Mariama waɗi ko rewre wordu, kono nduuɗo uugaaru ɓuri mawnude e pooli ene ɗeɓa abbaade e pooli tubakooji ɗi. Ene waɗi kadi wiyetee mboonno woni ɓuri famɗude e fuundu Mariama. Ndekko noon so en mbii mboonno ko inde laaɓde, kañum tan hertorii ɗum. So en mbii uugaaru ko fuundu uugaaru tan. So en mbii ñeewe fuundu ñeewe ɗo hankadi ni nduuɗo fuundu ndu wontii inde laaɓde. Waɗi noon ko wiyaama fuundu ñeewe. Denndaangal ɗeeɗo inde so tawii en paami, en nganndii ko woni inde laaɓde kañum wiyetee inde heeriinde. Laaɓde nde ko nde laaɓde haa nde wii cer ko neɗɗo o wiyaa inde jeeɗuɗo. En waɗi ɗum eɗen mbaawi innirde nde kadi nde heeriinde. So en mbii renndaande ko inde weddaande aaynaande nde en nganndaa hol jeeɗu ɗum. Ndokken yeru mbaɗen alluwal. En mbin eɗen mbaɗa ko wiyetee alluwal ko, taw kadi e ndeer alluwal ngal eɗen mbaawi laɓɓitinde heen haa ɓeydoo laaɓde hono ko wiyetee pecce inɗe ko, tawi kadi ne koye ndeer pecce ɗiɗi. En kaaliino inde gila ɗo feccotoo pecce tati haa inde feccitoo pecce ɗiɗi. Jooni noon nder ndeeɗoo inde e ngal ɗoo alluwal, so en ƴeewi jooni ko wiyetee inde renndaande nde ko kañum woni inde aaynaande. Ene waawi wiyeede inde jannginoowo o, omo waawi innirde ɗum inde renndaande, omo waawi wiide ɗum inde aaynaande. Kala ko woni e ngoɗoo senngo wiyetee ko inde aaynaande walla inde renndaande. Kala ko woni e ngoɗoo senngo wiyetee ko inde heeriinde walla inde laaɓnde. Jooni noon holko waɗi ɗum wonde inde aaynaande koko mbiino-ɗen naane ko, tawde hay gooto anndaa ko toɗɗii ko e ko jeyi ko. So en mbii weendu, en mbii dingiral, en mbii neɗɗo, en nganndaa holi on neɗɗo, kono neɗɗo ene waawi wonde inde laaɓnde e ndeer indeeji goɗɗinɗoji ɗi. Sen mbaɗiimo noon o neɗɗo kadi o ɓeydoo wonde o neɗɗo e ndeer yimɓe temedere so ngonii ɗo en, ene anndaa ko oɗo neɗɗo joopaaɗo o ko on ɗum kaaldeteeɗo o. Wadde noon so en mbii neɗɗo tan en ndeƴƴi, neɗɗo holi o neɗɗo, debbo walla gorko walla ɗum ɗo wadde ko inde wona inde ko. So en mbii o neɗɗo walla en mbii o neɗɗo ɓaleejo, o neɗɗo boɗeejo, hankadi ene waawi wonde inde laaɓnde. Ɗo noon wona inde aynaande. Wuro tawde tan en nganndaa holi ngon wuro haaletee ko inde nde werlaande nde, konngol ngol ko inde werlaande, wona on wiyetee helmere nde ko inde werlaande, ko inde aynaande. So en mbii ndiwri, holi ɗi ndiwri ene heewi, ene waɗi diwi haa mbayno kooce. So en mbii maayo, en nganndaa holi won maayo. So en mbii ndiwri, en nganndaa mbele ko heɓee walla ko foondu walla ko dutal walla ko jeyyal walla ko ɗeeleeru walla ko holi ndi ndiwri. So en mbii maayo kadi en nganndaa holi ngon maayo, mbele ko maayo Fuuta Sénégal walla ko maayo Fuuta Jalon walla ko maayo Makalonni walla ko maayo Adama walla holi ngon maayo e ndeer, walla ko maaji liɗiiɗi e ndeer Europe walla ko maayo Nil. Wadde so en mbii kadi ne Fuuta haa jooni de laɓtaani ko ɗum inde aynaande, ko ɗum inde wiyeteende ko renndaande ko. Tawi kadi yimɓe geɗe kewɗe mbaynodiree ɗum, huunde fof ne waawi nootoraade ɗum. Lekki, so en mbii lekki, horkiin lekki fof ne waawi nootaade ɗon. Lekki fof kala ko darii darnde mum tagii tagooji muɗum ene waawi nootaade. Wadde ko lekki wiyetee. So en mbii liingu, kala ko woni e ndeer maayo ene geeci e maayo welmo, ɗum ko liingu wiyetee. Liingu ngu noon, holi ngun liingu ala e sago annde tawde noon en nganndaa ko ɗum inde aynaande. So a huccita yimɓe tan ɗumen liingu. Way ko noon so a wii huɗo, en nganndaa holi ko huɗo haaletee ko, mbete ko hiisee, mbete ko holi kon huɗo, mbete ko dariiɗo dow walla ko layoowo walla huɗo ŋayloowo. Ɗon noon wadde ɗum addani wiyeede inde renndaande walla inde aynaande. Paamiren noon so en mbii inde heeriinde, kañum woni kadi ko wiyetee inde laaɓnde ko. Weendu saye, aynaane wonnoo ko weendu tan. So en mbii weendu saye, weendu Bargny, weendu Makalonni, weendu Dakar, ɗo inde en nganndi ndeeɗon inde noon hankadi wontii ko wiyetee inde laaɓnde, heertoriinde ɗum tan kañum tan noototoo. So en mbii dingiral e ndeer ujunere dingiral, hankadi wontata ko inde laaɓnde, tawdi en nganndi ko dingiral lawɓe ene nenna ɗon, ene pijo ɗon, wonaa dingiral seɗɗe, wonaa dingiral tuubakooɓe, wonaa dingiral almaa hen, alaa ko dingiral ɗum ɗon. So en mbii heɓe ko ndiwri, ene waawi ko ɗum cooji, sooyru cooji, ndiw heɓee ko colli tokoosi ñaamooji gawri. So gese waalo njabbaama, wonande won ɗin ndiwnuuji mbiya ɗum heɓee, won heen mbiya sooyi cooji. Ewa so en mbii maayo, ngooɗoo maayo noon Joliba,
so en mbi maayo Joliba en mbi maayo en askitinide ɓe Joliba hankadi inde nde woni inde ko wiyete laaɓde ko. So en mbi Fuuta Masina ɗo laaɓi cer en nganndi wona Fuuta Tooro, wona Fuuta Jalon, wona Fuuta Kindi, wadde ko Fuuta Masina. So en mbi Murtooki ko lekki en nganndi ujunere lekki so woni ɗo henne a wi Murtooki a anndi hankadi yalti haalaari e nder temedere Murtooki kadi so woni ɗo so a jooppiima heen Murtooki ngooti a wi ki Murtooki e nder temedere lekki Murtooki so woni ɗo so a jooppiima heen ngooti a wi ki Murtooki ay ki o jooporɗe nde hokkata ɗum wonde inde kadi ne laaɓnde e nder leɗɗe temedere ɗi njiida edda ɗi njiida noone so a wi heen tan Murtoo yimɓe nganndi lekki ki kaaltaki ko ɓesnoowi eki waawi fudde e jeeri eki waawi fudde e balangol ko jibinta ko mucceteeɗe woni wiyoɓe mucceteeɗe woni wiyoɓe mucceteeki woni wiyoɓe Murtooki ɗum ɗo fof ko inde e gollirɗe pulaar. So en mbi Sidere e nder liɗɗi gonɗi e nder maayo fof en nganndi woni ɗum liingu joopaangu e nder liɗɗi gonɗi maayo ko yimɓe wiyeten Sidere liingu ɓeppu walla rewɓe ɓe ɓuri waade sifaade ɗum defooɓe. So en mbi Bettoore en mbi Jandere en mbi Ɓeeso en mbi tendaangal liɗɗi gonɗi e nder maayo kala heen ngo innduɗa en mbi ko wiyetee Yayboy toon mbiyata ɗum liingu heewngu ƴiingu ɗum hannde wooweede e ndeer ɗum ɗoji min en nganndi ko ngu liingu tan haaletee wona Bala wona Bettoore en nganndi liingu haaleteengu haala ngu. So en mbi kadi ne Heɓe e ndeer colli Hebbere en mbi Hebbere huɗo Hebbere ay huɗo ɓolo ko inde renndande inde aynaande kono so en mbi Hebbere tan e ndeer kuɗoori gonnoɗo ɗon ɗi fof so a wiima yaa jeeri ngaddanaa kam Hebbere awa yahataa ngaddanaa kam huɗo wiyetee ko tuppere ko ngaddataa tan ko Hebbere ko huɗo ñaaɗo ko yuwoo ko anani so a wii kadi ne tuppere huɗo tuppere walla huɗo hiisel ko on fuɗɗata ko daande maayo ene layetee ɗum nen ko huɗo ɗum ɗo eno jibina uggude e denndaangal kuɗooli baaɗi noon hankadi ko ɗum ɗon wiyetee inde laamde ko jooni noon so en mbaɗirii ni en haa parii en paami ko wiyetee inde renndaande kañum woni inde aynaande inde heeriinde ko kañum wiyetee inde laaɓnde e nder inde laaɓnde kadi ne nder ɗeeɗo inde ene waawi eddaaji mum fof ndennda inde jooporde ko wiyetee jooporde ko ma en ngaroyi e jooporde ɗum ne kala nde naati e nder inde so en temedere ceerno woni ɗo en mbi ceerno Demba en leƴƴi so tawii ko ɓe tokoraaɓe haa heewi a wi o ceerno Demba hankadi o joopaama o anndaama ko oɗo ceerno Demba haaletee o ceerno Demba ngati wadde so jooporde e toɓɓorde so naatii e nder inde a wi ngee nagge wiige a jooɓima nagge wiige nge e nder temedere nagge e nder ujunere nagge so nge renndii ɗoon hankadi ne so a jooppiima walla a toɗɗimaama nge hay sinno kañum fof ko nge edde woota a suttimaama nge a jooppiima walla a toɗɗiima tan hankadi ne wontata ko ɗum inde laaɓnde ko banndiraaɓe musidɓe tedduɓe jooni hoto paaɗen ko e ko wiyetee ko inde baylugol inde kadi ene jogiino ene wayloroo ene waɗi inde baylotoode baylugol alkude puɗɗorɗe inde ene jogiino waylortoo haa laaɓa tawa inde nde no nde waylii fof nde rokkata inde nde kadi ko maanaa goɗɗo koye nder ɗum ɗon paaɗe dokken yeru jooni e en mbino heɗen mbaɗa mbaadi baylugol inde ene jogii no waylortoo inde e ɗemngal pulaar ina wayloo e nder maadiiji nayi tawi ko ɓuri heen heewde ina keddorii ɗaɗol iwdi inde nde won heen mbaylortoo ko baylugol alkude puɗɗorɗe ɗaɗi waylofiro inde kadi hokka ɗum ayaawo ngo ina anndina kaalanteeɗo walla kaalanaaɗo ƴetu tolno inde nde ɗiin mbaadiiji ngoni pecce nayi kono inde ko wiyetee inde mawninaande ma en taw ɗum e nder pulaar ene jogii ko wiyetee inde timmunde inde heltaande inde mawninaande e inde fuynaande ɗeeɗo inde kala no ɗe ndiidori no inde en janngiino ɗum en mbanni ɗum dosgal en dokkii ɗum pecce en mbaɗanii ɗum yeruuji kadi en ngartii kadi inde kadi yaha haa ɓoya inde waylo holko waɗi inde ene waylo wonata inde waylaade ko ɗiɗo mbaadiiji nayi so en mbaɗii taro hono nde ɗo windande mbiyen jooni so en mbaɗii taro nde ɗo windande sukaaɓe ina ndeenti nder suudu ñallirdu
sukaaɓe ina ndenti nder suudu ñallirdu. En ndiwi ñallirdu ndu mbaɗen hen ñallirdu. Sukaaɓe ina ndenti nder suudu ñallirdu. Ina ndenti nder suudu ñallirdu. Ñallirdu ken ndiwnoɓe en bindi. Ina njeeɓa ko wiyete film hono ko wiyete nakabo ko woni nakabo woni natal ɓosowal kaalowal ko wiyeteɗo murtuɗo daranninoɗo pulaar soso inde nde. Tan haa kulle ladde jalti nder heen ina ndoga. Tan haa kulle ladde jalti nder heen ina ndoga. Wojere ay wojere ndeɗo wojere ko inde woni ɗo. Wojere waɗi fureet. Wojere waɗi fureet. Naggal ay naggal ina muynintono gooleyel ay gooleyel. Felmi leggirdi Allah e kulol sukaaɓe ngulli njali. Baabiraagal jom deeral ɗe tati ɗe ƴeewen ɗe ɗo inde ɗo ɗe kaldete ni. Mawngal seki wi ko on bonɓe needi mami haalan ceernel. Ay mami haalan ceernel. ƴeew nde ɗo inde no nde windoya ni. Mami haalan ceernel mon fiya on ɓoggirdi. Ay ɓoggirdi karlaandi haa jaɗɗi kon. Yummiraagal ay yummiraagal ari ina teɗɗini deerirdi wi argaayi sambam. Aan kam ɓoggel heƴaani e ma saka ɓoggirdi. Ƴeewen ɗeɗo inde ɗe mbaɗɗen les mumen bindol haa ko ñebbewol ngol. Denndaangal ɗeɗo so en ƴeewi jooni inde ɗe naane mbino ɗen ko ay naggal. Naggal yalti koye inde wiyetende nagge. Holko ari ɗum addan ɗum wiyeede naggal?